Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaaɓe Afrik takosana yoni to Cacoro to Saare Ñaana Saare Suuna Saare Kali ko ɗin ɗon wattuji yoni ha ton to Sinthiou Fari Yero Aja Sireman Jalaboy ko on wattu yoni ha ton to Saare Hammadi Saare Mala Jalluɓe Gambi to Kanape ko noon ko ɗin ɗon wattuji yoni ha to Saare Wuro Barinaɓe ko ɗin ɗon wattuji yoni ha ton to Ñamanari e to Saare Alpha kabaruji men coftal ɓalli taw ko demgal Pulaar kikitande o fuɗorɗen ko ton to leydi France halen kay ko fati Ligue 1 français taw ko ñalngu 30ɓijo pottite mum jokki yuɓine ton to leydi France to leydi Espagne La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 26ɓijo ɗen ɗon pottine kay hiɗe jokki yuɓine ton to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 26ɓijo to Premier League mbo leydi Angleterre ñalngu 26ɓijo yattene ɗin ɗon kabaruji ko Amadou Badi hoodere Pulaar kanko tigi waɗanta en cimtol ton to leydi Espagne ha ton to leydi Angleterre e wondude kay ton to leydi Allemagne ton to leydi Italie mayna hal ko fati e Serie A mbo leydi Italie ñalngu 28ɓijo pottite mum ne kay no jokki yuɓine ton to leydi Italie to dowlaji Afrique ma yaha ton to leydi Sénégal halen kay ko fati Ligue 1 sénégalais taw ko ñalngu 11ɓijo kikiɗankin pottital gotal yuɓinama e kikiɗande noon yoga e pottit no fada ton to leydi Sénégal to leydi Mali première division mbo leydi Mali kikiɗande tawete ton kay ko ñalngu jeeɗaɓijo pottit mum ma yuɓine ton to leydi Mali hande ton to leydi Mali heddoden halen kay ko fati e tournoi Zimbo Zimbo ton to Nioro du Sahel ɗen ɗon pottit ɗe jokki yuɓinede taweten ton ko Ceerno Souleymani Mariko kanko tigi waɗanta en cimtol no ɗen ɗon pottit woni kay yaaru ton to Nioro du Sahel musidɓe tedduɓe tan goɗɗe joni jañoɗen. Jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko dewo hoore bir 21 lewru mboy hitande 2021 kabaruji men coftal ɓalli taw ko demgal Pulaar ene mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗorɗen ko ton to leydi France halen kay ko fati Ligue 1 français taw ko ñalngu 30ɓijo ɗen ɗon potide koye kikiɗe cankinde fuɗɗa yuɓɓinede hakkude Saint-Étienne kañum tigi udit ñalngu caggal kay nde ɓe jaɓi AS Monaco mbo Krépin Diatta ngal ɗon potal noon e kikiɗe cankin ton to leydi France ko ɓen ɗon wiyeteɓe AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Saint-Étienne hay dinguiral mum balluji nayyi wondude ndiga e ɗin ɗon balluji nayyi noon ɓiɗɗo Sénégal najo wawi kay heɓden loggol muɗum taw noon ko on ɗon wiyeteɗo Krépin Diatta caggal kay nde o naati e dawal ɗimmal hojomaji 76 koye ɗin ɗon hojomaji 76 kadi o heeɓi kay loggol ɗum noon ko caggal tan nde o naati ngal ɗon potal kay ko ɗon e ɗon o heeɓi on ɗon bal o loggi loggol makko ton to leydi France ton to leydi France de ɗen noon kikiɗanki ɗen ɗon poti jokkina kay hakkude kay Metz kañum tigi jaɓina Stade Rennais ngal ɗon potal ne kay ko Metz kañum tigi fola hay dinguiral mum balluji tati wondude baliyel gotel e kikiɗanki no wudno ɗen ɗon poti ton to leydi France ko hakkude kay Nice kañum tigi jaɓina Olympique mbo Marseille ngal ɗon potal noon no jeeyano kay e potital ngal Saydou Aboubaye ɓurno fadde ko noon e kikiɗanki wonnan kay gartam ɓe noon wiyeteɓe Olympique mbo Marseille ɗum noon ko caggal tan nde Nice foliɓe balluji tati wondude ndiga ton to leydi France de ɗen ñalawma hande noon ɗen ɗon poti jokkina hakkude Strasbourg kañum tigi jaɓina Lens ngal ɗon potal ne kay ko Strasbourg kañum tigi fola kay hay dinguiral mum balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel Stade de Brest kañum tigi jaɓina kay ɓen ɗon wiyeteɓe Angers ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga ton to leydi France ɗen ɗon poti jokkina kay hakkude Dijon kañum tigi jaɓina Stade Reims kono ngal ɗo potal ne kay ko Stade Reims kañum tigi foli kay Dijon baliyel gotel wondude e ndiga Montpellier mbo Souleymane Camara kañum tigi jaɓina Bordeaux ngal ɗon potal ne kay ko Bordeaux kañum tigi fola balluji tati wondude baliyel gotel FC Nantes kañum tigi huccodirno kay e Lorient ngal ɗon potal noon ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri oɗo sanga noon ɗen poti kay hiɗe jokki ton to leydi France taw ko ñalngu 30ɓijo hakkude kay Lille hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lille kañum tigi jaɓi Nîmes ngal ɗon potal ne kay oɗo sanga ngal hewti hojomaji 90 taw koye dawal ɗimmal kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Nîmes kañum tigi fawi taw e dow Lille balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel ton to leydi France de ɗen kikiɗan noon udaɗen ɗon poti taw koye ñalngu 30ɓi sanga wattu 21 ɗi fana e hojom potital ɓurgal fadde kay ko hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe Olympique mbo Lyon kañum tigi jaɓoto Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé wondude kay Neymar Junior ton to leydi France sen nimima ton to leydi France ene mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal Pulaar faden ko ton to leydi Espagne halen kay ko fati La Ligue Santander mbo leydi Espagne taw koye ñalngu 28 ɗen ɗon potine kay hiɗe jokki yuɓɓine taweten ton ko gorko mbo Sirama Dialaboy Amadou Badi hoodere Pulaar jaam ñalle ma. Iya, Wuro Seydi Diallo, giɗo Pulaar, jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, kabaruji coftal ɓalle ɗemgal Pulaar to leydi Espagne uditino ñalngu 28ijo ñande aljuma toon to Benite Bija Marine ko Real Betis tigi jaɓɓino kippu mo Levante ko Betis noon fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Ceerno Oumar Diallo jokkino noon derby Basco ñande hoore bir toon to dingiral ngal San Mames ko Bilbao jaɓɓino Eibar ko ɗekki 1 e 1 ngal ɗon potital gahjiri toon to dingiral ngal Balayido noon ko Celta de Vigo jaɓɓino Real Madrid toon to dingiral ngal Balde ɓe Bas noon ko Celta fola toon ta ko loggi tati wondude e loggel gotel heɗin tati noon heɓi ɓilde hen baluji ɗiɗi oɗo biteɗo Karim Benzema gotol noon ko Marco Asensio. To Waska noon, ko Waska jaɓɓino kippu mo Osasuna. Ngal ɗon potital noon ko ndiga e ndiga udduno ñalngu hanki o haa laaɓi noon. Ñalawma hanki o ko hakkunde Real Valladolid kamen tigi jaɓɓino Sevilla toon to leydi Espagne. Amadou Badi, hoodere Pulaar toon to leydi Espagne, heddoɗen ñalngu 28ɓijo La Ligue Santander mbo leydi Espagne e kikiɗe hannde ɗen ɗon potiti jokkino toon to Coliseo Alfonso Perez ko hakkunde kay Getafe kañum tigi jaɓɓino kay Elche. Ngal ɗon potal noon ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri toon to leydi Espagne. Heddoɗen haa hannde ɗen ɗon potiti kadi e jokkino toon to Mestalla hakkunde FC mbo Valence kañum tigi jaɓɓino FC mbo Granada. Kono noon ngal ɗon potal e kikiɗe hannde toon to Mestalla ko ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Valence kañum tigi foli kay FC mbo Granada baluuji 2 wondude baliyel 1 toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Ñalngu 28ɓijo potiti mum jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal kañum tigi jaɓɓino Cadiz. On faami kay wadde kay ngal ɗon potal ko toon to Madrigal, on faami ko toon to dingiral ngal Villarreal. Kono noon ngal ɗon potal ne kay e kikiɗe hannde toon to Madrigal ko Villarreal kañum tigi foli kay Cadiz baluuji 2 wondude baliyel 1. E oɗo sanga noon ɗen ɗon potiti kay ɗe jokki toon to leydi Espagne, taw toon ko toon to dingiral Wanda Metropolitano hakkunde kay Atletico Madrid kañum tigi jaɓɓi kay équipe mbo Vitoria. On faami kay ko Deportivo mbo Alaves kañum tigi waɗi njillu mum toon to Wanda Metropolitano. Kono noon ngal ɗon potal e oɗo sanga kay koye daawal gadnal ngal woni ngal yaare hojomaaji 25, hay gooto e maɓɓe kay heɓan ko wiyetee logol toon to leydi Espagne. Toon to leydi Espagne noon kikiɗande noon uddaɗen ɗon potiti kay ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Real Sociedad kañum tigi jaɓɓoto FC Barcelone toon to Anoeta sanga wattuuji 21 ɗi fawan hay hojom wonande heure-uji Europe. Sen immiima toon to leydi Espagne mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar faaɗen ko toon to leydi Angleterre. Haalen kay ko fati e Premier League mbo leydi Angleterre taw koye ñalngu 29ɓi ɗen ɗon potitne kay ɗe jokki yuɓɓinal gorko mbo Siroma Diallo Boy toon to leydi Angleterre. On tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo leydi Angleterre jokkino hakkunde Fulham ñande aljuma ñalngu 29ɓijo. Fulham jaɓɓino Leeds United, ko Leeds United noon fooli ɓe loggi 2 wondude e 1. Ñalawma hoore bir noon fonno jokku hakkunde Tottenham e Southampton. Ngal ɗon potital noon dirtinaama. Udduno ñalawma hanki o noon ko hakkunde Brighton kamen tigi jaɓɓino Newcastle United, kono noon ko Brighton fooli ɓe baluuji 3 wondude e ndiga. Amadou Badi, hoodere Pulaar toon to leydi Angleterre, heɗoɗen e ñalawma hannde ɗen ɗon potide jokkin hakkunde West Ham United kañum tigi jaɓɓino Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang. Ngal ɗon potal noon e kikiɗe hannde ngal wuli jaw caggal kay nde ngal gasiri 3 e 3 toon to leydi Angleterre. Toon to leydi Angleterre heɗoɗen noon e kikiɗe hannde uddaɗen ɗon poti sanga wattuuji 20 fawɗi hojomaaji 30 wonande kay heure-uji Europe ko hakkunde kay Aston Villa kañum tigi jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteeɓe Tottenham mbo Harry Kane. Ngal ɗon potal noon kangal tigi udita walla kay kangal tigi uddata potiti yuɓɓinteede e kikiɗe hannde toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Sen immiima toon to leydi Angleterre no mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar faaɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Haalen kay ko fati e ñalngu 26ɓijo ɗen ɗon potine kay hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Allemagne. Gorko mbo Sirama Diallo Boy toon to leydi Allemagne. Inchallah, gorko. To leydi Allemagne ko Bundesliga mo ñalngu 28ɓijo udditi toon ñande aljuma nde hakkunde Arminia Bielefeld kamen tigi jaɓɓino RB Leipzig. Ko Leipzig noon fooli ɓe 1 e ndiga. Hoore bir noon toon to Allianz Arena ko Bayern de Munich jaɓɓino Stuttgart, ko Bayern fooli ɓe baluuji 4 wondude e ndiga. Heɗin ɗon noon oɗo biyeteeɗo Robert Lewandowski, international polako, kam tigi heɓi baluuji tati. Gootol ngol noon ko Gnabry, ta ko international Allemagne. Ñalawma hanki o noon haa jooni hakkunde Eintracht mo Frankfurt kamen tigi jaɓɓino Union Berlin, ko Frankfurt noon fooli ɓe baluuji 5 wondu. Amadou Badi, hoodere Pulaar toon to leydi Allemagne, heɗoɗen. Ɓe baluuji Frankfurt noon fooli ɓe baluuji 5 wondude e 2. Ceerno Oumar Diallo hakkunde Cologne kamen jaɓɓino Borussia Dortmund mo Erling Haaland, kono noon ko ɗekki 2 e 2. Erling Haaland noon heɓi heen baluuji ɗiɗi. Wadde noon mbiyen toon to Bundesliga loggi keewi toon hakkunde Werder Bremen kamen jaɓɓino Wolfsburg, ko Wolf fooli ɓe 2 e 1. Schalke mo Salif Sané jokki fooleede toon to leydi Allemagne. Ceerno Oumar Diallo caggal kay nde to dingiral mumen ko Borussia Mönchengladbach fooli ɓe loggi 3 wondude e ndiga. Giɗo Pulaar ko ɗum tonngunoɗen kabaruuji coftal ɓalli e ɗemngal Pulaar. Ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Ba di hoodere Pulaar ngam Weltaare TV toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Heɗoɗen ñalngu 26ɓijo potiti mum jokkine ñalawma hannde hakkunde Hoffenheim kañum tigi jaɓɓino Mayence 05. Kono noon ngal ɗon potal ko Mayence 05 kañum tigi fooli kay Hoffenheim hay dingiral mum baluuji 2 wondude baliyel 1 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Hertha mbo Berlin, Hertha mbo Salam Kalou kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Bayer Leverkusen. Ngal ɗon potal kay ko Hertha Berlin kañum tigi fawi e dow Bayer Leverkusen baluuji 3 wondude Bundesliga e oɗo sanga noon ɗen poti kay hiɗe jokki tan to Bundesliga mbo leydi Allemagne, taw noon koye ñalngu 26jo hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Fimburgo kañum tigi jaɓi FC mbo Augsburg. Ngal ɗon potal noon dawal gadnal timmi, kono noon hay goto e maɓɓe kay heɓan ko wiyete logol toon to leydi Allemagne. Sen nimima toon to leydi Allemagne, mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular, faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie. Haalen kay ko fati e ñalngu 28 ɗen ɗon poti koye kikiɗe cankin ɗe fuɗɗa yuɓɓinade hakkunde Parma kañum tigi jaɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Genova. Ngal ɗon potane kay ko Genova kañum tigi fooli Parma baluji ɗiɗi wondude baliyela gotel toon to Serie A mbo leydi Italie. Deɗen e kikiɗan kinnan ɗen ɗon poti ɗe jokkino yuɓɓinede toon to Serie A mbo leydi Italie hakkunde Crotone kañum tigi jaɓino Bologna. Ngal ɗon potane kay ko Bologna kañum tigi fooli Crotone baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Cagliari ko foola kay e kikiɗan kin, taw noon fooli Cagliari ko ɓen ɗon wiyeteɓe La Spezia baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗan kin noon. Ɗen ɗon poti ɗi ɗe fonno jokkunode kay toon to dingira San Siro hakkunde Inter mbo Milan kañum tigi fonno jaɓɓade Sassuolo, kono noon ngal ɗon potal ngal dirtinama e kikiɗan kin toon to leydi Italie, toon to Serie A mbo leydi Italie. Noon heddoɗen e ñalawma hannde ɗen ɗon poti jokkini hakkunde Elias mbo Verona kañum tigi jaɓɓino Atalanta Bergamo. Ngal ɗon potal ne kay ko Elias Verona kañum tigi foola hay dingiral mum baluji ɗiɗi wondude ndiga Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento toon to Allianz Torino. Kono noon ngal ɗon potal e kikiɗande ngal waɗi kay bettere toon to Serie A mbo leydi Italie, caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento wawi kay folde kay Juventus mbo Cristiano Ronaldo baliyel gotel wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie e kikiɗande ɗen ɗon poti jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sampdoria kañum tigi jaɓɓino FC mbo Torino. Ngal ɗon potane kay ko Sampdoria kañum tigi foli kay FC Torino baliyel gotel wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie e kikiɗande ɗen ɗon poti jokkino hakkunde Udinese kañum tigi jaɓɓino kay Lazio mbo Rome. Ngal ɗon potane kay ko Lazio mbo Rome kañum tigi foli Udinese baliyel gotel wondude ndiga e oɗo sanga noon toon to Gigi Franchi ko hakkunde Viola kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan, wadde kay on faami ko la Fiorentina kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan mbo Zlatan Ibrahimovic. Kono noon ngal ɗon potale oɗo sanga kay dawal gannal timmi, kono noon ko 1-1 woni ko ngal yarata e kikiɗan noon uda ɗen ɗon poti toon to Serie A mbo leydi Italie. Sanga wattuji 20 fawɗi hojomaji 45 toon to Serie A mbo leydi Italie kikiɗande uddata ɗen ɗon poti kay toon to Grand Stade Olympique hakkunde kay AS Roma kañum tigi jaɓɓoto kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly toon to dowlaji Europe noon heddoɗen ha hande walla kay sen yalti ko fati e Serie A mbo leydi Italie no mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Ruttoɗen ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati Coupe de FA mbo leydi Angleterre kikiɗanki noon ɗen ɗon potide ɗe jokkino hakkunde kay AFC Bournemouth kañum tigi jaɓɓino Southampton. Ngal ɗon potal noon ko Southampton kañum tigi foli kay AFC Bournemouth baluji tati wondude ndiga, kono ne kay Everton kañum tigi jaɓɓino kay Manchester City. Ngal ɗon potal ne kay ko Manchester City kañum tigi foli kay Everton baluji ɗiɗi wondude ndiga. Sifnorde noon ɗen ɗon potite kay ko potite huitième de finale toon to Coupe de FA mbo leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre no mbirɗen e gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to leydi Sénégal, Ligue mbo leydi Sénégal ñalngu 11ɓijo koye kikiɗankin ɗen ɗon potite fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde Dakar Sacré-Cœur kañum tigi jaɓɓino kay Ñaari Tali. Ngal ɗon potal noon ko Dakar Sacré-Cœur kañum tigi foli kay Ñaari Tali baliyel gotel wondude ndiga e ñalawma hande noon ma ɗen ɗon poti kadi jokku yuɓɓine toon to leydi Sénégal taw ko ñalngu 11ɓijo toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal ma ɗen ɗon poti kadi jokku yuɓɓinede walla kay wiye ngoɗo sankay hiɗe jokki yuɓɓinede hakkunde kay Casa Sport kañum tigi jaɓi Jaraf. Ngal ɗon potal noon dawal gadnal timmi, kono noon ko 1-1 woni kongal woni yarude oɗo sanga toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal heddoɗen noon e kikiɗande ɗen ɗon poti hiɗe foti jokkude hakkude Excellence mo Thiès kañum tigi foti kay jaɓade Mbour Petite Côte, kono noon ngal ɗon potal en heɓan kay jencude maggal e oɗo sankay hakkunde ɓen ɗon wiyete Excellence mo Thiès kañum tigi huccodiri e Mbour Petite Côte, kono noon ngal ɗon potal e oɗo sanga en heɓan jencude maggal ma en arto e maggal noon taw koye kabaruji meɗen faadi toon to leydi Sénégal. Ɗen potina kay no hiɗe jokki hakkunde Génération Foot kañum tigi jaɓi AS Douane. Ngal ɗon potal ne kay oɗo sanga koye dawal ɗimmal ɓe woni, kono noon ko ndiga ndiga mboni e maɓɓe kala noon wawi kay heɓde ngal ɗon carte, ngal ɗon potal kay mboni e maɓɓe kala wawi heɓde hen kartal bodewal toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal no hedde ɗen ɗon potiri e jokki kay hakkunde Stade Mbour kañum tigi jaɓi Teungueth FC. Ngal ɗon potal ne kay en heɓan jencude maggal, kono noon hingal doga toon to leydi Sénégal. AS Pikine kañum tigi jaɓi Jambar. Ngal ɗon potal ne kay dawal gadnal timmi, kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe AS Pikine kañum tigi foli taw Jambar baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Ɓen ɗon wiyeteɓe US Mbogore kañum tigi jaɓi AS Njambur. Ngal ɗon potal ne kay koye dawal ɗimmal ngal woni, kono noon hay goto maɓɓe heɓan taw ko wiyete logol toon to leydi Sénégal. Sen imima toon to leydi Sénégal en mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to leydi Mali. Toon to leydi Mali noon yaten ko toon to premier division mbo leydi Mali, haalen kay Ko fati e ñalngu jeeɗiɗi potite mum e kikiɗe hannde hiɗe fada kay hakkunde ɓen ɗon wiyeteɓe Case de Sévaré, kañum tigi jaɓɓoto ɓen ɗon wiyeteɓe ASC Douane mbo Sigasso. Ngal ɗon potal ne kay ngal watta ko sanga wattuji 17 wonande kay heure uji Europe na hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 16. Wadde on faami oɗo sankay ngal ɗon potal ngal foti kay gasude toon to leydi Mali, kono noon en siwa hebde en jencude maggal toon to leydi Mali. Heɗoɗen noon ɗen ɗon potitiɗe foti jokkude kay hakkunde US mbo Buguni, kañum tigi foti jaɓade Stade Malien, ɓen ɗon wiyeteɓe 11 Créateur, kañum tigi jaɓɓoto Yelem Olympique sanga wattuji 17 fawde hojomaji 30 wonande heure uji Europe na hawra kay toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 16 fawde hojomaji 30. Ɗen ɗon potiti kala noon en heɓani jencude majji ma en arto e majji noon taw koye kabaruji meɗen na faadi toon to leydi Mali. Heɗoɗen en mbirɗen en gardini kabaruji men coftal bali taw koye ɗemngal Pular, haalten koye tournoi Zimbo Zimbo toon to Nioro du Sahel. Caggal kadi ɗen ɗon potiti ɗe jokki yuɓɓinede, tawoyten toon ko Ceerno Souleymani Mariko. Jaam ñalle ma. Urcella gorko pullo Oumar Dembel Diallo, gonɗen ko 15 heures et 33 minutes. Ɗo to stade Cheikhou Golfa, match Madina Alheri Biru. Oumar Dembel Diallo, min calminima. Cinq équipes keddiɗo, tirage waɗama hande. Demi-finale direct. Match barrage hakkunde Kamandape e Gadiaba Kaƴel ko talata. Demi-finale ko samedi le 27. 27 samedi, demi-finale, 28 dimanche, demi-finale. Hakkunde Yuri e vainqueur Madina Alheri Biru. Ɓeɗon kawrata demi-finale. Deuxième demi-finale ko hakkunde Folonkita, vainqueur Gadiaba Kaƴel, Kamandape. Ɓeɗon kawrata demi-finale. Finale ko 3. Finale meɗen ko le 3, quatrième mois 2021, tournoi Jimbo Jimbo. Dendagal ɓiɓɓe Ñorankoɓe, dendagal ɓiɓɓe Julɓe, dendagal Afrique, Europe, Asie, Amérique. Ene nodda le 3, quatrième mois 2021, to stade Cheikhou Golfa. Oumar Dembel Diallo, min calminima. Grand demi-finale ne wiye hakkunde Folonkita e vainqueur Kamandap. Match ene ɗon, ballon ne ɗon. A jarama Oumar Dembel Diallo, moƴƴere Allah. Souleymani Mariko, toon to leydi Mali heɗoɗen caggal kay e kikiɗan kin potital kehilagal yuɓɓinama toon to Jaabi Diallo Sare. Jarama Oumar Dembel Diallo, match Jaabi Diallo Jangunti. Jaabi Diallo wawi perdude hanki 1-0 e nder Jaabi Diallo Sare Mango. Jaabi Diallo wawi perdude 1-0. Vraiment match belɗo noon. Kono noon vraiment min mbawi perdude hanki, hay kadi min kirtaki. Ida ɓe goyi hanki. Kono noon bolon ko noon. Bolon fof ne ara hen. A perdana, a gagnoto, a waɗan nul. Hanki min mbawi ɓamde défaite. A hande noon koye min goni koye darde no fewirta. Oumar Dembel Diallo, hande mbiɗen noddi dendagal ɓiɓɓe Jaabi Diallo naɓe, nde gonten gotum. Nadde damal gotal, yaltire damal gotal ha équipe men wawa fewde. A jarama Oumar Dembel Diallo. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemgal Pular ɗi men rendino noon toon to leydi Espagne, ha to leydi Angleterre, leydi Allemagne, ha toon to leydi Mali. En hettike Ceerno Souleymani Mariko toon to tournoi Zimbo Zimbo toon to leydi Mali, ko Ceerno Souleymani Mariko to Espagne, ha to Angleterre e Italie. Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum ɗo tigi woni ko men renda noon kabaruji meɗen coftal balli taw ko ɗemgal Pular toon to leydi Espagne, ha to leydi Angleterre, to leydi Allemagne. Hettike Amadou Badi hoodere Pular toon to tournoi Zimbo Zimbo Nioro du Sahel. En hettike Ceerno Souleymani Mariko ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo mo Diallo Oumar Dembel Diallo. Kettuki malaki jam to karallagal to ko Adama Ba to Weltare TV ko Saydou Abouba, o ñagama yafuya noon. Dande meɗen nde ko Gaali Abouba en jooɗima ere taw ko ɗum waɗi.